basara bil khawfi min annar joɗorde sappo e nayabre ibgoye huɗugo yiite nde wolwama haala sayɗan habdan majjina yimɓe yara ɗo yimɓe ha yiite wolwugo yiite ɓawa tunna ɗum kandu ɗum kadi ngam yimɓe luncito yimɓe huwa ko woɗɗitinta ɗum ngel alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah gettoje tabitani allah salatu allah e jamma ko tabiti ɗon e laaɗo maako o bat yaqulu llahu subhanahu wa taala allah mo seni e magare woɗoni ɗo wiya faman zuhziha ani nnari wa udkhila aljannata faqad fas faman zuhziha ani nnari mo woɗɗitina accina yiite wa udkhila aljannata naada aljanna faqad fasa haqiqa tinake on tan ko mari haaje ko yellata pat heɓi sural ali imran aya temerre e capanɗe joyetati e joyaba fannaru hataruha azim yiita ɗo joote maage mawɗo li anna annara mahfudatun bi shahwati ngam yiite ɗum mahfufatun bi sawati li anna annara mahfufatun bi shahwati ngam yiite ge filitiraage ge taanoraage ɓe suunoji wan nufusu tamilu ila sahwati nden alhaal nafsuji bo ɗi miiloran heedi suunoji illa man rahima allahu subhanahu wa taala koye na on mo allah senu e bagare wodani hinni ɗum wa khataru nnari azimun jiddan joote yiite mawɗum no fanti wa lihada hazzara allahu minha fi kitabi ngam majum allah rentini ala yiite nge nder deftere muɗum wa haddara minha rasulu sallallahu alayhi wa sallam nulaɗo salatu allah e jam muɗum tabitani rentini ɓugoye yiite nge wa anzala allahu ala rasuli allah jippini ɗo nelaɗo muɗum wa anzir ashirataka al akrabin wa anzir an muhammadu waggin rentin ashirataka leñol ma al akrabina baddinaɓe amarahu allah umri mo an yunzira nnasa o waggina yimɓe ammatal ɓe fuu wa amarahu allah umri mo an yunzira ashiratahu khassa o rentina leñol maako bandiraɓe maako bo hertiɓe tan wal inzaru ko woni inzaru ɗum wal ihbaru an amrin mahufi kanjum woni yeccugo habaru kulniɗo fa kana sallallahu alayhi wa sallam sadida al inzari an hasinna o salatu allah e jam muɗum tabitani o laatake o sata wagginkijo eggo e yiitege qala taala allah waŋiɗo wi wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunazzi alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya allah wi wa in minkum andu wala nder moɗon goto fof illa wariduha koyna joɗowonge mbi'a koyna nastowonge kana ala rabbika laatake ɗo jawma hatman tabitina ɗum maqdiyan kiitaɗum summa nunazzi allazina taqa wooti min kisna ɓen rentuɓe ɗuɗugo allah min kisna ɓen hulɓe allah wa nadaru zalimina fiha min acca tooñiɓe heeferɓe nder maageji siya kofiɓe suratu mariam aya sappo e jeeɗiɗi e go'a ba aya sappo e jeeɗiɗi e ɗiɗaɓa fala yanju min hadihi nnari illa ahlu taqwa wona kisanɗo yiggo yiite nge ite alahira dey koyena yimɓe rentare koyena yimɓe kullol allah wa taqwa kullol allah man ɗum ɗume rentare man ɗum ndeye hiya kayra woni al amalu salihu lmustamilu ala fi'li ma awjaba allahu wa tarki ma naha allahu anhu khawfan wa rajaa ko wiyete takwa kullol allah gongol ha ɗon kanjum woni huugo kuugal laamgal ɗon mooɓi bo dow ko allah seniiɗo wajibini e accuki bo ko allah haɗi dow hulgo allah hulgo yangada allah e tammirki allah won tammugo hinna e allah aljanna ma fala yanju min hadihi nnari illa ahlu taqwa wona kisanɓe ha yiite nge koyna yimɓe kullol allah wa man lam yakun min ahli taqwa fa innahu la yanju min hadihi nnar
mo laataaki goye yimɓe kulol allah laataaki nder yimɓe rentanɓe kaali allah huwa umroje allah on kam hisata kadi goye yiite ɓe bal yakunu ma zalimi accina kanko o laatano ɗo wondi ɓe tooñiɓe heferɓe wa nazaru zalimina fiha jisiya min acca tooñiɓe heferɓe ɗon hofi nder yiite ma fa yajibu ala almuslimi an takuna ala hasrin min hadihi nnar waajibi dow julɗo kadi o laata ɗo rentare goye yiite nge no rentorto nge wa dhalika bi fiili l asbabi allati tunjihi minha rentare man woni ɓe huugo sababuji ɗi hisnatamo daga to yiite amma mujarradu lhasdi walhawfi amma teɗugo rentare ɓe kulol tan non noon oɗo huli wayi o rentoto wal insanu muqimun ala almaasi walmukhalafati nden neɗɗo ɓi adamajo ɗo jooti dow gedde e luutukiji allah fa hada hawfun la yanfa kulol ngol kam ngol nafata qad qala sallallahu alayhi wa sallam haqiqa mo salatu allah e jamuɗum tabitani wi ya masara quraish anqidu anfusakum min annar ya abbasu am rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la amliku laka min allahi shay'a ya safiyata ammat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la ugni anki min allahi shay'a ya fatimata binta muhammadin salini min mali ma shi'ti la ugni anki min allahi shay'a annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓurnaɗo tagle fuu o ƴewni leñol maako ya masara quraish ya jamare ɓura sinko en an izu anfusakum min annar softine nafsuji moɗon ɗiggo e yiite ya abbasu amma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya an abbasu bapanuɗaɗo allah mo salatu allah jam muɗum tabitani la amliku laka min allahi shay'a mi martintama iggo e allah hunde ayi o fuɗɗiri leñol maako o wari bappa maako ɗo waɗina sike ya safiyata nonna safiya o indiri ko kay safiya on anda ɗum goma ko hadis o anda ko ya safiyata ammati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya an safiya goggonuɗaɗo allah la ugni anki min allahi shay'a mi jaynitatama e koye allah hunde a yiɗo ɓadi soma ya fadimata binta muhammadi ya an fadima bi muhammad salini min mali ma shi'ti toram ha jawdiyam ko giɗɗa la ugni anki min allahi shay'a mi jaynitatama e koye allah hunde fala yanfa'uhum mujarradu garabatihim min arrasuli sallallahu alayhi wa sallam nafataɓe teɗugo bandiragu maɓɓe ɓe nulaɗo allah mo salatu allah e jammuɗum tabita ngam goɗɗum e bandirago nulaɗo allah ore wawi allah bandiragu may wala ko nafata nden ha toy kadi goɗɗo feere fewata wayi wa jaggana ɗum kañum tan a huwana ɗum kanko e setete yande dal o fewata fala yanfa'uhum mujarradu garabati min arrasuli sallallahu alayhi wa sallam teɗugo bandiragu maɓɓe iggo e nulaɗo allah nafataɓe min gayri amalin salih ko luuti kugal lamgal wa innama yanfa'uhum amaluhum salih amma ko nafataɓe kam hanjum woni kugal maɓɓe lamgal fa ida kana hada fi haqqi garabati rasuli sallallahu alayhi wa sallam fa kayfa bi gayrihim ɗo to laatake ha bandiraɓe nulaɗo allah wa salatu allah e jammuɗum tabitani kamɓe ma bandiragu e nafayɓe e noytana maɓɓe kadi tala bandiraɓe nulaɗo allah kadi na ɓen ɓuri dayago fal wajibu ala almuslimi an yunqiza nafsahu min annar ko laati gajibi ɗum dow muminijo dow julɗo kam o softina nafsu maako iggo e yiite kullu insanin yunqizu nafsa kala neɗɗo fu ko moy softina nafsu muɗum wala ahada yunfizu ahada wala ahadun yunfizu ahadan wala goto fu mo softirgo goɗɗo lal abu yunqidu abnaa baba fota e softingo ɓiɓɓe muɗum walal abna'u yunqiduna aba'ahum ɓiɓɓe ma kamɓe ma ɓe softinta babiraɓe maɓɓe walal akhu yunqiduna walal abna'u yunqiduna abna'ahum ɓiɓɓe laataki softinoɓe babiraɓe maɓɓe
walal akhu yungidu akhahu derdirawo laataki softinowo derɗum walal garibu yungidu garibahu bandirawo softintawo bandirawo hada innama yakunu fi dunia ɗum ɗo limta ɗum ɗo kam hanjum kam ɗum laatoto her duniyaru on annasu yataawanuna fi dunia ala dafi lmakarihi wa tahammuli lmasaq ha duniyaru ɗo yimɓe ɗo ballotira ha dow yerɓugo gañaɗi daytoɓe e eftugo torraji bo to wodi torra heɓi bandirawo goto tuɓe hawra ballitama wa yudafiu baduhum an badin ha duniyaru ɗo kam yoga maɓɓe ɗon duñana yoga wa yahmi baduhum badan fi haji dunia yoga maɓɓe ɗon reena yoga ha duniyaru ndu amma fil akhirati fala ahadun yarfau an ahadin amma ha al akhira wala goto fu duñananɗo goto la tamliku nafsun li nafsin shay'a wala nafsuhu martanta nafsuhu le suratul infitar aya 19 wala tugni nafsun an nafsin shay'a nafsuhu jaynatata nafsuha hunde kullun mas'ulun an nafsi kala goto nder maɓɓe fu ƴameteɗo ha nafsu muɗum imma an yungiza nafsahu wa imma an yuhlikaha imma kanko man o hisna o softina nafsu maako malla bo o halkago hada masiru nnasi yawma alqiyama nda ɗo woni yahrude yimɓe yerde dandal fa hadi nnaru marudatun amama nnasi yawma alqiyama ngeɗo yiitege feƴƴintege ha yeeso yimɓe ñalomare dandal wa kulluhum yamurruna min fawqiha ala sirati kala yimɓe ɗo fof ɓe ɓeɗan ɓe calan dow yiite man ɓe tokkan dow yiite man on ɓe sala ala sirati dow kafa sirati siratu ɗo bana katarko pon on woni dow yiite man do ɗoɗɗon on yahoɓe aljanna fu tokkoto saaro tajri bihim amaluhum kuuɗe maɓɓe ɗon doggira ɓe maɓɓe fala yarjuna min hadihi nnar ɓe kisata yiite nge illa ahlu taqwa koye na yimɓe reyantare yimɓe kullol allah wa in minkum illa wariduha wala goto nder moɗon fu koye na joɗowo yiite nge jolgoɗo kana taw wiya nastugo nder maage hada wurudu ala sirati jolago man kanjum woni tokkuki dow katarko ɗo tokkuki dow bonwol ngol dow jarawol ngol ɓe tokka ɓe eera wa nadaru zalimina fiha jisiya allah wi min acca tooñuɓe heferɓe nder yiite man kofiiɓe suratu mariam aya 1jeeɗiɗi hayami 1jeeɗiɗi falladi maahu amalun salihatun tajri bihi min fawqi ala sirati on mo mari kuuɗe laaɓɗe kuuɗe man ɗo doggida ɓe maako ha dow jarawol ngol dow ɗatal ngal watatajawaju bihi jahannam watatajawaju bihi jahannama bihi jahannam kuuɗe maako ngo ɗo doggida ɓe maako wala saala yiite jahannama saala yiite jahannam fayam juha o hisa walladi laysa maahu amalun saliha goɗɗo maɓɓe yawtamo maƴƴere fa goɗɗo maɓɓe basol ndu yawduder ɗayraɗo ayiɓe kam yaawi kayam kam heɓe kisi walladi laysa maahu amalun saliha on mo kuuɗe laaɓɗe wondayi ɓe muɗum ida marra ala haja siradi sagara fi jahannam to o yaali dow katarkowol dow jarawol ngol kanko se o yala nder yiite fa woɓɓe maɓɓe bo say ɓoda fa woɓɓe janoya nder yiite ngam kufrano li annahu laysa maahu shay'un tajri bihi wa yahmilu ngam o wala hunde nde doggiditta ɓe maako eftamo ha heɓa sandinamo yiite falkhataru sadidun jiddan joote dawsere woni ha yiite ɗo caatuɗo no fanti wal amru azimu fi mawɗo masin walaw anna al insana yastahdiru hada al mawqifa wondo neɗɗo yahliniran no darorɗe nde o numano yimɓe tan mi darorago dow yiite ɗo no wayi wa ya'lama annahu ka'inun ilayhi la mahala o anda fakkat darorde nde o daroto nde ɗe horde wala wa anna allaha akhbara annahu la budda min husuli allah yecci fakkat wala ɗe horde sam ha gasugo darorde nde allah ceeɗiɗo wi wa in minkum illa wariduha wala goto nder moɗon fu koyena jolowoge hada habaru rabbi subhanahu wa taala nda ɗo ɗum humpitaki jawmirawo no seɗe ɓagare wowoɗani kayim on yecci noon
habarun yaqinun min arrabbi subhanahu wa taala ɗum habaru yaqqiginaɗo habaru ɗaɓɓinaɗo laatiɗo fakat daga jawmiramo so neɓagaɗa woɗen wal kitabu muwajjahun li jamii l halqi woldede nde husitinade heedi mobgal takle fuu wa in minkum allah wi wala goto nder moɗon jamiul halqi mobgal takle fuu yaali toon ko annabo en nulaɓe ko ɓen ɓe nulaka sakko ma ko ɗum tigata jaam kadi la yustasna ahadun illa wariduha wala goto fuu ittitidde koyna waran yaala dow yiite nge yamuru ala hadi nari wa salan dow yiite nge fa imma an yanjuwa bi amalin salihi wa imma an yaskuta fi jahannam kadi to wari o yaaro to waɗɗikata ko ɗo jotta kam imma o yana nder imma o hisira be kuuɗe maako laaɓɗe malla bo o yana nder yiite to kuuɗe laaɓɗe go wona ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يحذر من هذه النار في خطبه ومواعظه ngam majum waɗi annabijo mo salatu allah e jam muɗum tabitani oɗo rentina ibgo e yiite nge ha hubbaji maako e waajuji maako wa fi mukhatabati li ashabi ummati non ha wolwinki maako sahaba en maako ɓe ummatore maako daiman yuhadiru min hadihi nnar foroy oɗo rentina ibgo e yiite nge yaqulu nulaɗo allah fa yaqulu oɗo wi'a anzartukum nnar o wimi waggini on yiite an isu anfusakum min annari softine nafsuji moɗon non noon anzartukum min annari na ɗum aya qur'ani kadi an konga yimɓe feere wi hadis wa jangira bana qur'anu ko anzartukum min annari o wimi waggini on ibgo e yiite an iju anfusakum min annari softine nafsuji mon ibgo e yiite wa yasifu hadihi nnara wa buuda gariha annabijo ɗo tindina yiite nge be woɗɗuki luggenga maage kana sallallahu alayhi wa sallam jalisan marratan ma ashabi fa sami'u wajbatan annabijo laatino ɗon no jooɗi silande goo oɗo jooɗoni ɓe sahaba en maako se ɓe nani sawto yani sami'u shay'an sagada ɓe nani bana hunde to yani to hunde ifti dow yani ha les ɗo na a nanan sawto man fa qala annabijo wiyata ɓe atadruna ma hada won andi ɗum ɗume ɗum na qalu llahu wa rasuluhu alam ɓe mbi allah e nulaɗo muɗum woni anduɓe qala nulaɗo allah wi hada hajabu rumiya bihi fi jahannama mundu 70 ama fal ana wasala ila qariya o wiɓe ɗo hayre on sakkina nden yiite jahannama ɗon gilla duuɓi 90 nde hayre man yotti dow yiite man ha dow nde fuɗɗi dirtugo ɗo gilla duuɓi 90 nde ɗo dirta ha nder yiite man to jonta on nge yotti luggenga yiite man on nani sawto ɗo hada qaru ha waliyadu billah nda ɗo woni luggenga yiite jahannama moltorago allah wa satumlaw yawma alqiyamati min alkhalqi alladina dayyau anfusahum fi hadi dunia sese yiite nge hebbinte ñalawmaare dalngal ibgo e tageefooji ɓen geeɓiiɓe nafsuuji muɗum heeɓi duuniyaaru ɗum wa dayyau amarahum awgatahum ɓe geeɓi gurdamji maɓɓe e wakkatiji maɓɓe wa dahamahumul mawtu wahum ala gayri istidade haa waade juhiiɓe ɓe ɗon dow ko luuti taskaago sa yasiluna ila hadinna sese ɓe jottuma heedi yiite nge wahum sukkanuha hamɓe woni jooɗotoɓe ar yiite man waliyadu billah moltorago wa ɓuudu naari wa hatabuha kamɓe woni huɓɓirteɓe yiite kamɓe woni leɗɗe yiite wal insanu kullu insani andu neɗɗo kala neɗɗo fuu kala goɗɗo ko moye fuu fa huwa ala hatarin azimin oɗon ɗo joote mawɗo li annahu la yadri ngam kanko o anda yakunu min annajina am min alhalikin o tammi laatago nder kisooɓe na ko malla bo nder alkoɓe fa kayfa yadmainu linsanu wa yamanu ala nafsi noy neɗɗo de itirta kadi o holɗina ɗo nafsu maako wiya hoolare wodani mo wa huwa la yadri hal yanju am la yanju nden o anda kadi o tammi hisgo yiite ngena ko malla bo hisatange
ولهذا صار للصالحين من سلف هذه الأمة أحوال عجيبة من الخوف gamma jumlatana ke yimɓe laaɓɓe ibgo e ɓeɗiɓe ummatore nde yaakeji kayɗiniɗi ibgo e kulol wa ahwalun ajibatun min al amali saliha wodani ɓe kuuɗe kayɗiniɗe yaakeji kayɗiniɗi ibgo e kuuɗe laaɓɗe hawfan min hadi nar ngam hulgo yiite ge li annahum amanu l imana sahih ngam hamɓe ɓe nuɗɗini nuɗɗinki laaɓki wa khafu fa badalu l asbaba linnajati gabla mawti ɓe kuli ɓe ficciti ɓe kuwi sababuji ngam kisdam daga yeeso mayde maɓɓe faman arada an yarifa ahwalahum falyakra siyarahum wa tarihahum mo yiɗi ha anda yaakeji maɓɓe kadi janga siraji maɓɓe ɓe tarihaji maɓɓe haɗin naru ma hulɗi gadi ɗaɗahum ha kiya kadi useni kamɓe kam yiite ɗo taganaka se kamɓe tanna annaru mahlugatun li jamii usati bani adam yiite ɗo ge taganama ha mofgal yedduɓe allah ɓiɓɓe adama fuu min awalil khaligati ila akhiriha daga arande jo takdini ha yagoragare tagdi falimaja salafu salihu yakhafuna hadha al khawf e ngam ɗume kadi ɓeɗiɓe salihi en kulata kulol ngol sahaba en tabi ko waɗi ɓe kuli kulol ngol ويعملون هذه الأوقات العظيمة بدكوا بها وقت موضدي ونحن على هذه الحال السيئة من الأعمال وعدم الخوف nden enen boyen ɗon ha do yaakeji kalludi ibgo e yemugo kuuɗe wa adamil khawfi e soyde kulol wal igraqi fi umuri dunia e yonago ha fiji duniyaru bal wasala al amru ila tadyi'i al fara'id accika non mana fi kam yoddima ha yeɓago farillaji wa fi muqaddimati as-salawatu al-khams ha yeɓago farillaji go ɗon ha aran maji ha hoore maji juule jowi lam yuhafiz alayha min al-khalqi illa al-ghalib renaki do juule jowi ɗo nder takle ko ena famarɓe wa hum abna'ul muslimina wa fi biladil muslimin hamɓe woni ɓiɓɓe julɓe e heedi lesdi julɓe fa hiisi duniyaru ɗo fuu noy kadi ɓurna fuu noy la yuhafiduna ala salawati taw o wi ɓe renata ɓen man ma famarɓe on ha nder ɓiɓɓe julɓe ɓe ha lesɗe julɓe man ɗo renata julde amma ko ɗuuti ɗo la yuhafiduna ala salawati fa kayfa bi gayriha ha lesɗe julɓe man ma a tawa yimɓe feere renta julde e noy kadi ha ko ɗuuti lesɗe julɓe nden yimɓe man nder julɓe man ma woɓɓe renta julde may aynata nde juula nde ha nde juulete ɓe wakkati maare noon nde julde nde e noy ko ɗuuti ɓe kadi fa kayfa yafajuna ala gayriha katto julde nde ɓe renayi nde kayre e no ɓe renirta tanamaare kadi wa kayfa yamanuna min hadihi nnar e noy ɓe heɓata ɓe holɗinira ha yiite nge waliyaju billah hol motorago allah lakinna alquluba ija sada'at wa ghafalat tarakamat alayha dhunub amma si kaka ɓerɗe ɗum to nini tomni andi tomdina ha ɓe kuɓɓata yiite ɗo ha yiite dillata dow ɗo woodi hunde feere waɗata ɓalewa ni irin suuɗi menen anda waɗugo ɓurɗe deydey je hosata cuurɗe dillira cuurɗe man ha fiyata ɗo se waɗa hunde feere ɓaleere ni tawa ɗo waɗa ha dow ɓerɗe bo noon kuuɗe kalluɗe waɗan ɓernde bo waɗa banni lakinnal quluba ija sada to tomni wa ghafalat ɓerɗe go woyti acci ɗo tanago allah tarakamat alayha zunubu yakimat junubaji waƴƴotirat dow ɓernde man fa amiyat se ɓernde man wuma kadi fasaran la tasma'u la tubsiru ɓernde go nde laata nde nanata gonga nde yiyata gonga sakko nde hutinira ɓe muɗum kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun o wina noon fi woni dey accina tomni dow ɓerɗe maɓɓe ko ɓe laati ɓeɗo faggita suratul mutaffifina ya sappo e nayo nasalullah alafiyata wassalama e toru allah hisneki e kisndam wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain man ittaba'ahu bi ihsani ila yawm